Baba Gal. Ngurda. Ngurmi to bange. Iyan kam an Baba Gal, an ko mbadda ko no wade. An ada ndarti kor ada ndarta kordal. Andarti kordal la humanam. Ha ada jogor hursinde min baden do jodi ko mi jewma har meji jeedi teddungal kayno wodi Baba Gal barana ni yak rukkude mi suudu ena gasata mbodo anni andi nawli guni hawni se dokalde so leeli tan tar ko nyingo e le problème ko no yimbe mbirat ni so tawi jewma adima tindat nawli sare na yetta wole puude e ko dum tan adimi dum nabo ngani yum tan ko sawi parama hankadi andama hankadi o manara mi haalama ana wona tutte kono teddungal no wodi Baba Gal teddungal no wodi ko gonga ne wodi teddungal dastake do ngal wodi sabu min bedo foti yaade mi salmiyo yama d'abord ni mi woppi ko mi goppu nana mi woppi jam ala mi tami yaata mi woppi golle pudda kam boni yawani wallahi bana wadi bana yiwi kumba mi nyam ko nafiki a suusi halde dum parce que ka kay wana kumba dembal kay dandi dum wallahi kumba de por min wana mi boyi wi dama kumba ko muyni modani wukkiri haray wallahi kumba wana neddo kumba fudda ka saka wor assalamu alaykum la hali maaleykum salam mawdu balan tambe alhamdulillah dum bada tambe mawdu on garti gadi bay merci ci ada anga tan no jardo ñokket ni ana do ala naga min de ba ko jardo ñokket famandu do ya bismillah ba min bayri yide wodi alhamdulillah wala selli kam jam tan kay al dari set ko mawdu wallahi encore wada wuri mawdu alhamdulillah do de galle bamma wallahi galle bamma sa yu galle bamma sa do gari galle bamma o tawi hokkude galle bamum de ala ngartam dum tagi ma tuddi do gonga no tawi dum ala ngartam wallahi no en dendano bonni kon so mojjerde ali ken dendar hon bono ko wi yo yen dendano bon hon bono won joni biida di men dendano bone ko mojjerde ali ken dendar mojjere ari to mojjeru ngal non ko tubde aɗa andi kono gon jinnaɓa de nafalma e ngadi ko tubde de nafa ɗiɗo jarno ɗon kam jaafuɗon kam ko suuɗi ko feeñi a faami joni noon mi arti comme ñi e galle he alhamdulillahi rabbil alamin e honko daña so Allah jaaɓi bidik to mboɗo acci bidik Moussa to kande lewru maayi sakuji ɗiɗi maaro e bidnaji ɗiɗi nebam ɗum gaɗe toon sakuji ɗiɗi maaro e bidiŋaji nebam bidik Moussa walla bidik Baba Jambaji bidik Moussa bidik Moussa eyyi ko ɗon d' accord sakuji ɗiɗi maaro e bidiŋaji ɗiɗi nebam eyyi kono jarle kam jafoɗo ko yaadete maaro mola jakkata ujunere nogas dépense ujunere nogas ni wonko daña no mbiɗa ɗiɗe wonko daña so tawi kay gonɗi kalɗa ko laaɓi wonko daña gal wuyde ko en ndendano bone mbiɗa sikki noon yinno wiide ko en ndendano mette eyi wallahi kono minen mette ma woni metteme wallahi no laaɓi ɓayle wallahi no laaɓi laaɓi sel jabomo Baba Gal o fuujo haali ɗum kono o yinno ko moƴƴude e moƴƴitinde en ndendano bone kono ma en ndendu jammo ɓiɗɗo malaɗo kadi ko noon wayata minen ko Pulaar wiyata ko nagge fetat ɓiyum kono añani minen komin dugganno e ma min kalno e ma fof ko ya firtu ɓiɗɗo jibinirte ko yo wallu bamum yo wallu yummu yo heɓito galle
kono wutto tan wuttulo ele laade ɗanade ɗum nafata tan ko ɗum woni komin kaldanoma min mbiyadima goɗɗum ɗo joni Allah udditi ko ɗum min jiiɗi wadde konngol ma nafi kam ha nafi kam hey bisimilla ma arte galle annudal astu nawa bagage makko ay oya caggal ko ni ɗum wayi suudu ndu woturɗo Mamadi Fall Modou Fall ma oɗo Modou men ene fof eyyi so tawi astu ari joni yo ƴettu bagage o bagage baylel o nawa ɗum toon bagage Modou o yo yaltu fay hedde wañ to joƴine toon oɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko tampowo e so ari daña foftade liggoroɗo eyyi ko liggotoɗo daña foftade haadi kanko ko noon ɗum sifori ala Modou kay ko noon tan wayata koko mbiyata ko tan nagge nayo bonnan gooƴi kono wawa ñam wallahi o addani tan yimɓe caɗele kanko kam wallahi e nder balɗe ɗiɗi Mamadi kañum bonni golle ha boni wallahi yettere Allah nene tari ko noon ɗum yarata Astu kadi way Astu arnor bamma Kadang sagirde tan baba na nodda. arnor bamma noddere ne jogi ma han Mu koy defde baba ko ñewli. kasin yinno ko mbaɗa Mawdu. mbaɗa tambe Demta. alhamdulillah Mawdu. wona salmi noon moƴƴi ɗe kene waati Be kebi kalis mabbe ñande de. Be kalis. jibide eyyi o wi joni so en gumima ɗo joni mami addoy to sawuji ɗi maaro e ɓirgaji ɗiɗi nebam e ujunnaje nogas Alani. E kafe mew ça va eyyi Mashallah. aɗa wonɗo tan aɗa ɓeyda tan Yi yende. Non kay. joni kar to ñam jabbu joni ƴettu bagage o nawa ɗum to suudu Modou woni nawa toon bagage o ɓeyde Non baga de. eyyi wallahi pittanama ɗum ha laaɓa marla mosolo e utto ganduɗa ɗum waɗanama toon bagage Modou o wawi yaltude eyyi on wawi yettude so ari maɓe famodira Bari ya dum wanto. ero wawi eyyi wona e hedde waɗi Joni dum wanja. wallahi Abale monam. Sango ngiriyat. La ilaha illallah. Baba ni bale. wallahi mi yim Mashallah. ana so il faut mi salama wonde faut mi jeyano moto mi ñamo jeyano moto tinno noon yo ñiiɓe ma de tiyaɓe tiyaɓe puɗɗiɗa ɗo ko worto ɗum de wallahi worto ko puɗɗiɗa ɗo ko Baby no. Baby no. Assalamu alaikum. Azu, Ni dia berazu. Kot? an kam hono naati tawi tuuta fukara Ano pukale su. an ko ɓikkol mi mawni an aɗa andi aɗani ɓuuriɗa pourquoi an wawa fukude est ce que aɗa ɗum tawtaka Bidaw. aɗani hono tawtaka Min nani ko beri yimo mi anda di neddo ni ja. On point a haandi walla jangi c'est tout. Mi janga ngule nan wara himbe. Cikalo ko ne dalaga. Bagage beyde lo. ala jonoɗo bagat koɗa ɗo Beyde ji. bele ji Nene no jibbe saggina. Babu yem no bagage suka. eyyi Te bada fere. heɗen kalkala jimo anda ko gonɗa e heɗen oto fonto mi anini min wona jaweteɗo bagat o wat feere yakka bowal koyi Bagage ma on dindine mi faylo pour wanto. ɗum ana waɗi Bayle dañi do na woto yawmi wona giɗi Amo alawo. A famille. Bele vertamna leccel lo pour wanto couloir to sa arti de lo to. non Sa arti to kado bagage ma o foblo. e oto yawmi anini woto yaw mbi Hey, babi ndejam. yetti bagat o Mi yattinani. a faami Hande mi yattinani jawmo. A ala. Bayle de. an min mbiyata ƴew Fi. min Yo. Akon. oto fontomi tan wocci bagat o batna bowal Bagage ma o fere bowal. Un point c'est tout. Tewr me fini. Ana wonti ma de galle hay gorandar gure gorandar ma. ala bon min mbiyata ma e wona Hey. Yatti bagage o woto fontomi Te bala fere jotti ma ko. woto fontomi mbima mbiyama feere yalta Yattan an yattan. ɗum woni An yattan. ɗum en ndugu woni Ki. Ko nani studio e beri yimo. Beri bagage bayde lo mi henyo mi range dum. O wi kam. Anka ko woni ni natir say suudi. Dindi ne anda ne ne diga. Mi ala hen droit. Mi yatti bagage en fardu powa. mbiɗa Mi yatti bagage en fardu powa. bagage bayde Eh? ya yetti faya O wi fardu powa bi bagage mo ko nambi way. Mi wi jaabi mo. eyyi ko min wima noon ko min wima noon mo ko jamiraɗo ko jamiraɗo ko yamiraɗo wawi sa faami ko noon tan aduna ko noon
ay an noon joni oɗo saha ɓeɗe ma nde faɗe ɗowliri ay neɗɗo so tawi o dañi wasa sangoto ko haasi o wona ɓaleji re yiɗa goɗɗo dañi fa tabarakallahu bayri dañi kañum ko tampo ñanta ko dogde walta ko dogde so eyyi an hankkadi ñoƴiɗa to eno ɗumina tun ala saɗen kono gonɗo onon ɓeeɗo minen gonɗo hande minen gona ɗo janggo voilà onon gonɗo yiɗa ndungu toɓa yiɗa ndungu toɓa ala jarama on jarama makko waji jara ni noon yalti barata mboɗemi yaha noon o sak mami noon ɗum ko wawi wonde ɗo fof ko mbiɗa andi min jii mi yafuɗum siko Allah e nalani o ko hay sa huɓɓiti wona artuɗo hay galnañiraw mi yeeyi a yeeyi wona artuɗo ay darala wona artuɗo ɗo ko bayrel gewotoɗo yoni baba mari jom fitti sundu fobbiri ɗum ɓuura ɗum ha ɓuura grâce bagar bayrel gasi yo ya lawol mo ala